jam wali mon bandiraɓe tedduɓe e wonɓe e waɓɓe abonné e kessam hesamago dow YouTube walla mbiyen dow WhatsApp on calminama no fewi kala ɗo mbaɗɗon wonde mbiyoɓe mbimi e mbimami hande jimmi yewtanden ko application pular walla mbiyen application biyeteɗo janggo pular walla mbiyen deftere wiyetede janggo pular sa yeehi dow Play Store tan a tawande toon mbaɗande téléchargé ɗum ala sa ala compte Play Store aɗa wawi yaade e dow Google binda hen tan mbaɗa janggo pular APK sa waɗi noon tan a heɓan application oɗo deftere pular joni hande jimmi ko hollude on holno neɗɗo waɗata ha jangga alkule ɗe walla holno waɗata ha anda ko woni e nder mayre e wonande enen daroɓe janggude ɗemgal men ngal ɓamtude ɗemgal men ngal kadi mbawa windude ha no fewiri tawa binɗi men kadi ina ndimɗa nden noon ma en gar naten application o joni sen naati application en gudditiri dani deftere nde noon waɗa produit ko Mahamedou e Moussa nden noon sa ardi dani tawa noon connexion on e udditi hay noon so tawi a udditani connexion aɗa wawi kadi janggude alkule gonɗen kono ɗo fotere ranere nde coyno ɗon ɗo nde ɗum ɗo ko sa udditi tan ko deftere nde hoore muɗum arata hen ene wondi e maage joni noon alkule ɗo daara banggue nano ene windi hen janggo pular ɗum ɗon ko interface deftere nde gonɗen alkulal a ngal sa fi alkulal a kala ko a jofoto nan ɗon ene windi hen Allah walla alluwal walla almudo walla arɗe walla amde e amre e ɗum woni amre walla awdi e ɗum woni awdi walla alludre alkule pular ɗe foof ina ɗon sa iwi alkulal a gara e alkulal b e ɗum ɗon foof sa ardi dani ma taw ɗon alkulal b ɗum woni numéro 2 ko wona ɗum alkulal ɓa walla mbiyen alkulal ɓe walla mbiyen alkulal ɓe gara banggue maɗa ñaam sa fiye alkulal ɓe ngal ɗo ewa ɓe nan ɗo ɓukki walla ɓowɗi walla ɓaleɓe walla ko nandi hono ɗum so ɗum ɓenni kadi o page mo garata o ha ko ñebbe ɗo ciifi tati gon ɗo ɗumne kadi ko alkule ɗe goni toon ɗe pop ko toon ɗe goni alkule ɗe nani alkulal a b ɓ c d d e f g h i g kala alkulal ngal jiɗɗa walla kadi alkule ɓeydaɗe hen ɗe nan ɗo alkule koko ɓeyda hono ngal ɗo alkulal ngal ɗon ne kadi eɓe mbiya ngal ko ngal ɓeyda ngal ɗo ko wayno wiide Qur'an ɗo danawol ngol ɗo ngol jeetan ɗo no winda Qur'an ko deftere nde photo mum woni ɗo nde wonno komi guddiɗo connexion beele ina yawa seeɗa ko sa waɗi noon tan a heɓan ma o gar e less vidéo o to dow YouTube less vidéo o ma tawa toon lien de téléchargement son daari less vidéo tan on tawan lien de téléchargement sa ñoƴƴi hen tan a waɗan application téléchargement direct e dow Play Store nden noon ko ɗum ɗo woni ko jinuɗen hollude walla duttuɗen hen kadi seeɗa alkule ɗe pop eɗin alkule ɗe pop enen ɗo kadi alkule kaaloje alkule laaɓɗe ɓurɗe walla mbiyen kadi ñalɗi e biiru walla ko nandi hono mum walla lebbi nan ɗo windi lebbi e hitande less o donc ɗum ɗo ko ñalɗi e biiru ɗum ɗo ko ñalɗi e biiru kadi ko nandi hono mum ha widda kene deftere he ewa ko deftere wonde fayida ɗum ɗo kam ko en tappan e dow lebbi hitande sa fiye dow lebbi hitande he so udditorima a yi nan ɗon nan windi silo ɗum ko janvier ɗum ɗo kolte ɗum ko février mboy ɗum ko mars avril en hankkadi foof nan ɗon winde pular won hen wiyoɓe ne katujini hen kono saatuji darta ɗum ko hebde application oɗo ina waɗi foof ina waɗi gueɗe pular kewɗe hen nani hen ko wuuɗe gueɗe baɗɗe fayida no fewi nden noon eɗen mbawi arde e dow Play Store mbaɗemo téléchargé defte pular kadi kewɗe ne toon kono hande o ko nde ɗo wonde cuɓiɗen jiɗɗen yewtude e dow muɗum nden noon bandiraɓe on calminama no fewi on beltanama kala ɗo mbawɗon wonde kala mbiyo mbimi e mbimami mi salmini ɗum kadi bisimilla moɗon e dow YouTube walla hay WhatsApp eɗen jogui kono so Allah jaaɓi ma en gaddoy hen numéro aji meɗen WhatsApp kadi mbawen hen e tawdirde hen e bandiraɓe on calminama no fewi ha caggal joni so Allah jaaɓi